salminde e yettude e jarnude onon yeboben tonto ayaw Piindi TV won be der leydi Sénégal haye bo leydi ngartie katande jomiraado jom bade bawde ngam hemnude on jayde leydi Sénégal ko dawre o do subaka mbiyen ko dum faando al mudo haysen tawi actualité to bangi politique ne bur hen artude pudorten ko jayde Vox Populi den don jayde ne wayno ari ko yewti ko ha joni on do rassemblement woni ngal don mobondiral opposition bitengal fippu tay ko gomuji ganda di kany men tigi darani yo sumgoji jubbine ko adi lewru avril din don gomuji denti non gindiri koy moni fippu e on tuma non jayne ko be mbi dum don wattindidi koy pusgu sababu non be mbi tan ko hari lombi hakkunde yimbe wabi be tiagal Khalifa Babacar Sall e be non wabi be tiagal Ousmane Sonko be mbi non ko dum le baptême du feu du fippu a gâché par wadi 3 points de suspension ne way dum don de jibinoma hanki boni sabu yimbe wondi be Khalifa Sall e ben Ousmane Sonko battindi ko nangondirde wera kaaje kono kadi e kelondirgol sezuji hani bioje bonde kono be battindi sari rede ko den petoje lacrymogène umrade force de défense et de sécurité. Vox walla jayde Walf Quotidien e odo subaka wi kon don geger mo ganduda ne lombi hakkunde Pastef e taxaw gatsa Sonko Khalifa din kongudi e projectile manam din bioji bondi kono kade wera kaaji woni ko teska sabi jaynen kobbe helmabe tati be janni hen be bari konatal Khalifa Sall e Ousmane Sonko moni fof ina jogi micro e hunurko ina jofo holdirde wonde gor fof ko ene wadi déterminé ngam ha joni yaade den don hari jusqu'au bout jaynen kobbe ne janni hen helo mumen tati jayde L'As Quotidien ina tawte ton ngal natal Ousmane Sonko e Khalifa Sall bimbi ko pro Sonko e pro Khalifa ne wayna tan kanyum menni ina jokki waddi violence e odo saha moni fof ina ero fitina non jayden ko be mbiri ko wera kaaji ko adi ko be mbade ha joni dispersé manama be tiare par lacrymogène on don manifestation bo feppu ne wayna non ko otoji kewdi kadi kela ndupa e on don den don hare be mbi non to bange kan Khalifa Sall mbi ha joni ko dum sabotage umrade wada tigi on don manifestation din kongude sifaji kala e tuma moyeni jaaji e hella mabbe tete den jayde L'As Quotidien. Dakar Presse ne wayno kanyum narti e on don manifestation battindido e hare on don mouvement bitedo fippu mo ganduda ko mouvement ji kewdi denti don be mbi ko après yewi askan wi ne wayno fippu kadi odo sa hande woni latima mbiyen hare hakkunde battibe Ousmane Sonko e ben battibe Khalifa Sall sabi non jaynen ko be mbi ko El Malik Ndiaye ene wayno witan ha joni ko Bougane Gueye e Barthélémy Diaz ko beno jopi wonde sabi walla ciabi den don hare on ganda ko gonor maire mo Dakar non be kolliti wondi holliti walla mbienni eri tan ko dental opposition din kongudi ina njaaji e yarude den natde ganda de ko hare hakkunde ben pro Sonko e ben don pro Khalifa Sall. Jayde La Tribune e odo subaka kanyum narti e ko yuti on don mobilisation ben witebe gomu fippu hare de ganda de ko musndi hakkunde taxaw e ex Pastef be bi ko opposition mo ganda ene jokki ha joni fusde srade sakadi e yeso makki mo ganda kanyum jokki wadde jeu mudum Pastef non tumi ko Barthélémy Diaz yobde nerviji ngam wadde saboter on rassemblement non jaynen ko be mbi tan de ko la guerre taxawum Pastef kamne be mbi tan ha joni ko yo rentu on don opposition sabi jaynen ko be mbadi ko natte sezuji ina ndonda kono kadi otoji hani e wera kaaji fofen ne tawe den don jayde witendi La Tribune. Jayde L'Observateur e odo subakande de jayde groupe Futur Média de kanyum ne arti koy Pastef e taxaw be mbitande ko on don mo croiser sans solution sans no jidon ni bindol ngandangol ko bindol bodowul ƴettoje biyoje bonde berlogol kaaji manam ko ƴettoje joftigu berlogol kaaji e wera e werlitade be garti ha joni holto woni iwdi den don hare de ganduɗa nde hande fecci opposition sabi jani ko be mbari ko natal Khalifa Sall mo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko ko yitende den on jande ha joni tawe hen entretien mo be badde Mamboy Diawo goto e candidat din sumgoji présidentiel 2024 kanko don entretien on don alerte kanko don non Mamboy Diawo o wi ko didi lewru avril Sénégal fay koy inconni juridique
e on don la haute trahison kono do mo holliti wonde ko de cadele en jurno leydi meden Sénégal o arti on don nden yewtere makko watindine nde waddi e chef de l'état Macky Sall o wi ko inen wona hande jonte tati din kongudi kala ne jaaji e hel mabbe nayi e joyi e nder den jandi witende groupe Futurs Médias jayndi enquête e odo subaka hande ari koye dawrugol be bi ko odo sa hande ko wadde ko wite vacances du pouvoir et saisine tonto conseil constitutionnel be bi tan ko dum semaine yontere décisive non jane ko be mbiri hori lindi Macky Sall ma jabbo hande odo altini ben don on don den yewtere tongande to bangue dialogue national e der hen non mo wat saisine manam mo windu bataki tonto conseil constitutionnel ngam wada on don tracé manam tan tawto ngodon miijo walla adda miijo mudum edin sumgoji poddi minede on tumo non be garti e den don harende ganduda ko don vacances du pouvoir mo ganda ene jokki waddi rage no be mbiri din ko godine tawe hello tateden den jandi witende enquête jayndi quotidien le quotidien kam narti e fannu dawrugol be mbi ko manœuvre e nder APR manam tan ko njibor walla nim tafde wone gede e nder on don APR Alliance pour la République be mbi ko Macky nana duñe yo wad démissionné non jane ko be mbiri ko badibe makko yidde makko tan ko wadde ma convaincre manam hebde hakkille makko o yaha ko adi didi lewru avril e on tuma non so tawi dum don wodi be jidi ko bamte on don processus électoral bele candidat ji goddi APRiste di ina mbawa tigi tawtrede non jane ko be mbiri din ko godiri jaaji hello jeenayi e nder den jayde witende quotidien le quotidien jayde les échos ari ko titre didi titre gadano ne wayno tan koko yiwiti e yinnode yobade fitandu Maymouna Ndour Faye on jandiyanke jane ko be garti koy on don film d'agression barbare et brado planifié manam tan pewjado no fewi ngam yidde yobade fitan on don débajo on don agression non jane ko be mbi wadi ko sanga 3h18 e saha non nde o wadetno agressé jane ko be mbi wonno koy ligne téléphone hakkude makko e ministre Abdoulaye Sow on débajo non be mbi ne wayno habturi on don agresseur mudum ne wene ko ngacci kono kadi e gede kewdi be kuliti wonde non ko wonno koy sag makko objet valeur woni gede kewde gandade ko mantiri dum don woni ko wujjaka walla dum non woni ko nawa dum don nawaka mbiyen tawama tigi e sag makko saabi non jane ko be ne kolliti wonde so tawi ne ko gujjo walla ko wuybi jannoy on don débajo ina wayno tan ma naw ko jogi ko wari fayide hollirde wonde tan ko wada planifié ko dum agression walla attaque to bangue politique goddum ko tawete hen wayno ko indemnité on don gestion comptable to bangue public recevoir on don collectivité territoriale et on don groupement be bitande ko be nganda be ko on don din meru di nganda di hande ko won be metti be garti on don indemniser mo nganda ne wadi varié hakkunde temedere walla hakkunde ujunnaje nogas e million dum ko kala hitandi be koliti won non don woni hande ko addi metti mawde jane ko be ne pamina e hello tatene den jandi bitende les échos jayndi lo manda e do subaka arti e on agression jando e on don jayndi yanki Maymouna Ndour Faye nyande jammal jumaane wetan wona aset be noddo e mbitande ko dum warngo lataki fawango nongo e do on don debbajo Maymouna Ndour Faye e mbadi ko namdal holtan jiddo yo Maymouna Ndour Faye deju on point d'interrogation ene jabta hello joyi nder den jayndi witende lo manda jayndi exclusive e do subaka arti on don debbajo le lidi tonto hôpital Wakam be mbi ko Maymouna Ndour Faye ina wayno saburi odo sa hande o fadi ko biye makko de sorti ngam yaltude on don hôpital woni ko jayne ko be ngone famminden e hello mabbe joyi e nder den jayndi l'exclusive ko na dum jayne ko be ngari on don hommage e don docteur mo ganda o ko docteur Teskado woni Ibra Siré Ndiaye ina wayno kanyum tigi yimi e babmal non jayne ko be mbiri defte ko ngodi makko on don docteur non wi babmal ko acteur mo ganda o ko talentueux bawdo ko wadata ko kono kadi populaire mo ganduda wadi doli mo nder leydi Sénégal gandado kadi heptina nder leydi ndi ha ton do tagal leydi ko dum succès wiide makko succès patam lamijo on témoignage on hommage Ibra Siré Ndiaye ina tawe e nder hello tati e nder den jayndi witende l'exclusive jayinde point actif e odo subaka hande arti e on don agression Maymouna Ndour Faye be bi ko agresseur ode ha joni
soit taw jaggede omo jokki yirlade e mbi ko Barthélémy Dias kañum ina jokki ha joni sembitinde on ɗon accusation witande ko yimɓe gandaɓe ko yimɓe waɗannoɓe menacé kañum mbaɗi exécuté on ɗon fannu kadi ko yimɓe o wi tan ko sukaɓe RTB violence kañumen tigui mbaɗi ngal ɗon baɗal manam violence et la haine kañumen mbaɗi ngal ɗon baɗal kona ɗum Madiambal Diagne kañum de jopi ko Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum ɓe kolliti wonde tan ko ɗum mani ko ɗum sukaɓe waɗaɓe manipulé lowaɓe penale woni mensonge kañumen tigui mbaɗi ngal ɗo baɗal Madiambal Diagne e Barthélémy Dias kañumen kala loggani ɗemɗe tiwmi tan ko ɓen yimɓe wonnoɓe walla ni wonɓe e nder kan landa ex Pastef jayde l'informateur rewɗo subaka handi ne wayno kañum ari koye on ɗon caggal agression on ɗon journaliste Maimouna Ndour Faye ɓe mbitande ko la grande traque manam ɓen ɓe ganduɗa ko dadiɓe ɓe mbaɗi ha joni ko mbiyata ko médecin après la mort kono wodi ko jibini saabu on ɗon patrouille mabɓe toon to ngal ɗon leegal ngal wokam ɓe mbi ko neɗɗo goto nanguirama ene jogui fetel tawi ko calibre walla carabine musée calibre 12 ko pistolet wiyete noon waɗa kadi nanga kono kadi ko tolni e 3jeegom bani adama tawi hen 3jeegom ko ne wayno ko yimɓe wurɓe toon to caggal leydi walla jeeyaɓe toon to caggal leydi 49 ɓe jaggama tawi hen joyi ko guinenaɓe e serale wonnajo goto keeɓi hen jagguede 7 brak waɗaka ɓe ha joni mbiyen détruit manam ɗen koɗorɗe leɗɗe kañumen tigui guitta ɗon ko tolni 35 bonbon de gaz kañum waɗa aussi confisqué e ko yewti on ɗon opération mo police yuɓɓinno caggal agression mbaɗaɗo e dow on ɗon jaydiyanke Maimouna Ndour Faye toon to Ouakam jayde stade quotidien ko ɗon guddirten roɓindo men jaydeji oɗo subaka hande jaydenkoɓe ne wayno jilloyi ko toon to olympique de Marseille caggal nde waɗi impliqué fodde 7 et 12 dernier but de l'Olympique de Marseille Iliman Ndiaye et Ismaïla Sarr droit au but non jaydenkoɓe mbiri Iliman 2 buts et passe décisive goto kono kadi Ismaïla Sarr but goto 3 passes décisives Jean-Louis Gassé coach on ɗon noon holoti wonde koɓe jouri ɗi ganduɗa ɗe joguiɓe ko wiyete ko potentiel ɓe garti kadi aussi Jackson Nicolas Jackson toon to Chelsea wibi e on ɗon première ligue anglaise ɓe mbi tan de ko Jackson oɗo saha hande inana ɓatti on ɗon Drogba e Dioufé noon jayden ko ɓe mbiri guddirten roɓino men jaydeji walla ni ko yewiti e gonɗon hello jaydeji meɗen ko ɗon dessin mo ganduɗa ko mo goden udurde kala subaka woni odia on ɗon dessin mo ganduɗa ene yalta kala e saaha ene haala jalnika kono ko actualité e oɗo saaha ɓe gaari koye nden ɗon haare lombide hakkude pro Khalifa e pro Ousmane Sonko déjà jani ko ɓe mbaɗi manam mbaɗi dessiné Ousmane Sonko mo ganduɗa kam woni Khalifa Sall goto fof ne ɓorni équipement hen goto to banggue Ousmane Sonko ko El Malick Ndiaye nana jagga e junggo ne fooɗa to banggue Khalifa Sall ko Barthélémy Dias jagga e junggo ne fooɗa hollirde wonde tan ɓen ɗon worɓe ha joni nden haare ina jokki lombade hakkude mabɓe e wontuma jani ko ɓe mbi pendant ce temps omo ganduɗa ko baɗo profité e nden ɗon haare inana jokki mofde on ɗon siège on ɗon fauteuil présidentiel woni chef de l' état ina moyto ina profité nden ɗon haare etade kadi ha joni wadde ko mbiyata ko wadde joɗade on ɗon c'était fauteuil walla wujjude ɗum ine moof ine nawa goɗɗo gonɗo dow wi ko ndeysan ene siftina ɗum on ɗon duel hakkude muɗum ene siftina ɗum duel woni haare wulnode jaw oto banggue woni social o ɗon jani ko ɓe mbi noon ko paix à son âme manam tan on ñagono on ɗon moƴƴere c'est à dire ko haala mo ko woni ɗo ɓe garti on ɗon chez monsieur partir sans quitter manam ko nokku mo ganduɗa o ko chef de l' état jiɗɗo yaade walla poɗɗo yaade kono noon tawi ummaki e joɗorde muɗum foof noon ne wayno gasi on ɗon commentaire mo ganduɗa ko jaynenkoɓe tribune e on ɗon dessin muɗum odia gartuɗo e on ɗon actualité mo ganduɗa ni sifo gonka leydi Sénégal e kala subaka ko ɗo uddiroɓe men jayndeji musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV on jettama on jarama adi mon e rabino jayndeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo toon to Piindi TV yadude Aissata Ndiaye